tawa e ɓural maɓɓe kamɓe Seydina Abu Bakrin Makka. Fewndo Islam on fuɗɗi tun, ɓe nangayno julɓe ɓen, ɓe letta ɓe, woɓɓe ɓen ɓe wara ɓe. Seydina Abu Bakrin hari ko patron ɓe, milliardaire ɓe, teddunoɓe kadi e nder leydi Makka ndin. Tawi ɓe aray ɓe ndaara kala ka ɓe yi jiyaɗo no lette, no piye, ɓe ara ɓe ƴetta mbuuɗi maɓɓe ɗin, ɓe sooda mo. Wono Seydina Bilal, hari on no letteede, imo ƴetta hayre, mo ɓorta haa laaɓi, mo wallina ɗo tunti kaaƴi ka hoore ɓernde makko, fii yo wi'u Nelaaɗo wona annabaajo. O rewata Allah, o wi'a ko sanamuuji ɗin o rewata. Seydina Bilal no wi'a ɗon, "Ahadun ahad, Allah ko gooto, Allah ko gooto." On sa'i, Seydina Abu Bakrin ƴetti mbuuɗi maɓɓe ɗin, ɓe landi jeyɗo mo. On andi Seydina Bilal hari ko jiyaaɗo, yani ko maccuɗo. Ɓe wi'i yo pullo makko yeeyu ɓe mo. Oya hottori prix fii ta Seydina Abu Bakrin soodu. Jooni ko yeeyeteno 50 000, wi'a ko 300 000, ma 500 000. Seydina Abu Bakrin triple prix on, ɓe ɓeydi prix on fii wota oya refuse prix on. Si tawi a yeeyi ɗo goɗɗum 500 000, goɗɗo inni ma 5 millions, ɓe letta yeeyay mo. Ɓayɗa andi a heɓoyay ɓuri ɗum ɗon double. Seydina Abu Bakrin ko ni ɓe soodirayno jiyaaɓe ɓen ton. Haa ben maɓɓe inni ɓe ñande goo wo ko ayyo ɓiɗɗo an on, ko ayyo Abu Bakrin. Yimɓe ɓen fof si sooday jiyaaɓe ko jiyaaɓe yeɗɗuɓe, marɓe becce fii ko defanda ɓe. An koy koy wonɗa soodde ɗo ko yinkoy ɗaatukoy, wona koy letteede, koy waataama nafude. Ɓe maaki, "Baaben, min ko mi soodiri ɓe ɗo ko sabu Allah subhanahu wa ta'ala. Na fii yo ɓe nafan. Ko mi soodi ɓe ko ɓe rinɗu, ɓe hetta freedom maɓɓe on, ɓe waawa rewde Allah e hoore jam." Seydina Abu Bakrin. Jooni non ko ni ɓe wonirno leydi Makka, ɓe sonja ɗon haa Nelaaɗo maakani sahaba ɓen, kala e mooɗon faalaaɗo yaltugol Makka, ɓay hino sonjeede, hiɗo waawi yaade Habasha, ɗum ko Éthiopie. Ɓe maaki lanɗo no ton, lanɗo mo hay gooto tooñataake ka makko. Sahaba ɓe buy immi yahi. Seydina Abu Bakrin maaki kamɓe ɓe iwata Makka, ɓe acca Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Wono e haa ñande goo, ɓe maaki ɓe faala yaade. Nelaaɗo maaki, no gasa Allah subhanahu wa ta'ala waɗante yaadeteeɗo habbo. Andi heeferaaɓe Makka ɓe mooɓino ñande goo, ɓe ari ɓe fop maɓɓe. Yani ɓe jooɗi wano enen ko inneten kun Fuuta jooni, yette Jallo, yette Ba, yette Bari, yette Sow. Ɓee ɗoo fof mo kala adda goɗɗo, ɓe haljo mo kala addu maccuɗo njano. Ɓe fof ɓe yaha ɓe soppa Nelaaɗo nde wootere, ɓe landa fii maɓɓe. Ɓe inni sen fof en hawtiti, en soppoyi oo ɗoo, jooni innen yette Ba ɓen, yette Jallo ɓen, fii no faamiren. E yette Sow ɓen, ɓe hawtita ɓen, ɓe yaha ɓe soppa neɗɗo yette Bariijo. Ɓe inna, parce que sen waɗi ɗum, yette Bari ɓe waata arde piya en enen ɗo fof. Yette Sow o, yette Ba o, yette Jallo o, ɓe waawanta en ɗum. Ɓe haldi ɗum. Jooni ɓe fof maɓɓe, ɓe ar ɓe yaha ɓe soppoya Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka suudu maɓɓe. Ɓe haldi si subaka on heewi, ɓe Nelaaɗo immoto salligo, juulugol, yo ɓe ar ɗon ɓe wara Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe annda Allah no daali, "Wallahu ya'simuka minan nas." Ko Allah woni garde corps Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Ɓay ɓe haldi ɗum, Allah anndini ɗum Nelaaɗo. Allah daalani Nelaaɗo, Nelaaɗo yaltu nden ñande Makka. Ko nden ñande woni le plus grand voyage ko waɗi kon e hoore ndi ɗo leydi. Ko voyage Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam iwgol ngol Makka yaha Madinatul Munawwara. Jooni non, Nelaaɗo ɓay Allah newnanii ɓe yaltugol seenagol Madina, ɓe miijiti e nder Makka fop, tawi alaa mo ɓe hooloo, alaa mo ɓe waawata naɓorde, sina Seydina Abu Bakrin. Ɓe seeni ka Seydina Abu Bakrin, ɓe maaki, "Aba Bakrin, hannde Allah newnanii lan ferugol yalta Makka yaha Madina." Seydina Abu Bakrin maaki, "As-suhba ya Rasulallah, en yaaday on accataa lan ɗoo." Jakatay Seydina Abu Bakrin ɓay no miijinoo, ñande goo Allah newna yo Nelaaɗo yaltu Makka seenoo Madina. Seydina Abu Bakrin no marnoo puccuuji ɗiɗi, ɓe ne'a ɗi ɗon, ɓe tanngitii ɗi moƴƴa, fii yo ɗi wonu en bonne condition, fii ñande kala ɓe fokkiti. Ko ɗiɗo ɓe ƴettunoo, ɓe yalti ɗi, yani gelooɗi ɗiɗi. Ko ɗiɗo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e Seydina Abu Bakrin fokkitirnoo, ɓe yalti Makka, ɓe yaltiri jemma, ɓe seenaade Madinatul Munawwara. Jooni non ɓe seeni, heeferaaɓe ɓen ɓay ari warugol ɓe, tawi Nelaaɗo no acci Seydina Aliya ka danki muuɗum. Heeferaaɓe yurni, ɓe yi'i Seydina Aliya no waali, ɓe sikki ko Nelaaɗo. Ɓe inni habboɗen haa leero yona. Ko Allah watta kon, Allah ɗannini ɓe fop maɓɓe, tawi ɓe hunnditi suudu Nelaaɗo ndun. Nelaaɗo yalti nokki njaare hibbi ko'e maɓɓe ɗen, ɓe fop maɓɓe taari suudu ndun. Ko ɗum wi'uɗen ko Allah woni ko ayni Nelaaɗo, wallahi. Allah ɗannini ɓe fop maɓɓe. Jooni non ɓay ɓee ɗoo heeferaaɓe ɓe finoyi, ɓe tawi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jaka ɓe yaltiino, ko Seydina Ali waali ka suudu, ɓe waɗi mandat d'arrêt. Ɓe inni kala addoyɗo Muhammad hino mari gelooɗi wuluure. On gelooɗi wuluure hannde no ɓuri ko wiyeten kon 100 millions francs Guinée, ma 100 000 dollars. Kamɓe nden ñande, ñande Makka. Ɓe wi fop yo yaltu jokkita Nelaaɗo. Nelaaɗo en ɓe seeni haa e fammeere hakkunde Makka e Madina. Ɓe anndi ɓe no jokkitude ɓe, ɓe naati ɓe suuɗii nder ɗon. Jooni non ko ɓe suuɗii ɗon, hari on sa'i ndaarooɓe no woodi. Goɗɗo goo tawi mo wi'a moƴƴa, yani mo mari na o anndi umbilayaagal neeɓi ko fuɗɗi. O wi'i kanko, o jokki jurol Nelaaɗo en ngol haa ngo hewti ka fammeere. O wi Nelaaɗo en o anndaa si ɓe feƴƴi, kono ɓe ari haa ɗo. Ɗum noon ɓe ka nder fammeere. Allah ko watta kon, ɓay ɓe naati ka fammeere, Allah immini mari joojowal. Mi anndaa si ɗon anndi noon mari joojo. Ɗum ari sacci hunnduko fammeere nden fop. Ɗon anndi noon mari joojowal si waɗi suudu, sa rewi ɗon tun a naɓoray suudu. Colum ari joori ɗon. Jooni noon kala arɓe heferaaɓe ɓay ɓe ari, ɓe inni goɗɗo naataali ɗo. Si goɗɗo naatuno ɗo, en tawataano ndu suudu ngal mari joojowal ɗo, en tawataano ɗo kadi honɗum ndu ɗo sondu no joori ɗo. Ado taw ɓe naatude ka fammeere, ɓay ɓe fokkiti, Senna Abubakri maaki Nelaaɗo habbe ala min mi naata. Onon wonon ga, hara si kulle no toon ma kala problème ko min taw heɓata. Wallahi ɓee ɗo ɓe yeeyayno wonkiiji maɓɓe ɗin fii defandugol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Enen hannde ɗen jooɗi, hay hadis gooto en ronko hunjaade. Hay hadis gooto, hay siira ɓee ɗo en anndaa. No yurmi wallahi. Jooni noon hiɓe faalaa aljanna, enen kadi ɗen faalaa aljanna. Kono no heɓirten ɗum? E Allah goy okka en ɓay ko moƴƴo. Kono wonaa en ndaaru ɗum ko juuleten kon. Ko yo en gollu kadi golleeji moƴƴi goo. Jooni, Senna Abu Bakrin ɓe maaki, ɓay heeferaaɓe ɓen no darii dow, ɓe maaki, "Wallahi, Nelaaɗo, si goɗɗo e maɓɓe yurnike ɗo tun ɓe yiyay en ka nder fammeere." Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɗo non fennata Shi'a wonɓe ɓe wi'ugol Senna Abu Bakrin ko yiltitiiɓe, maa ɗum ko naafiqiiɓe, wi'ayɓe ɓen Senna Abu Bakrin no ka yiite, ɓay wallahi ɓen no woodi. Jente ɗo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "La tahzan ya Abu Bakrin, inna Allaha ma'ana." Wota hulu, wota ɗenƴo. Allah no wondi e me'en, ɓe yi'ataa en ɗo fes. Ɓeya no darii ka hoore fammeere, si ɓe ugginno tun gite maɓɓe ɗen, ɓe yi'ayno ɓe. Kono ɓay ko Allah hiwi Nelaaɗo e Senna Abu Bakrin, ɓeya waawaali ɓe yiide. Kamɓe Nelaaɗo ɓe maaki, "Ya Abu Bakrin, ma dhannuka bisnayni Allahu thalithuhuma?" Ko no sikkuɗaa e yimɓe ɗiɗo, tawa tammo maɓɓe on ko Allahu Rabbus samawati wal ard? Nelaaɗo, Senna Abu Bakrin, tammo maɓɓe on ko Allah. Ɓe maaki, "Ko no sikkuɗaa? A sikka Allah, o accay, yani, o acciday en ɗo enen tun? A sikka o accay ɓe waɗa en ko ɓe faalaa kon?" Jooni non Allah tabaraka wa ta'ala, o tippinoyi aaya fii yewtugol ɗum ɗo, o wi'i, "Illa tansuruhu," si wonaa wallon mo kanko Nelaaɗo. "Wa qad nasarahu Allahu," Allah subhanahu wa ta'ala walliino mo goy. Onon hannde ɓee julɓe ɗo, si ɗon faalaa, wallitee Nelaaɗo on fii no diina kan ɓantoro. Si ɗon faalaa, yottinee diina kan. Si ɗon faalaa, wallee mo e hoore yottingol ngol. Si on waɗaali ɗum, Allah kan walliino mo. Honde tuma? "Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnayn." Tuma nde ɓee heeferaaɓe Makka yaltinnoo mo, ɗimmo e ɗiɗooɓe ɓen. Ɗimmo e ɗiɗooɓe ɓen. On anndi ɗo Allah jantike fii Senna Abu Bakrin. Parce que ko ɓural Senna Abu Bakri wonɗe yewtude ka Qur'aana e ka hadis. Allah daali, "Thaniya ithnayni idh huma fil ghar." Tuma nde ɓe wonnoo ka nder fammeere. "Idh yaqulu li sahibihi." Ulama'u en karamokooɓe ɓe maaki, "Inna awwalu man samma Aba Bakrin sahibu Rasulullahi huwa Allahu Rabbus samawati wal ard." Ɓe inni ko ati noddirgol Senna Abu Bakrin, sahaabaajo Nelaaɗo, ko Allah, jeyɗo asama on. Parce que ko Allah daali, "Idh yaqulu li sahibihi." Tuma Nelaaɗo wi'anayno wondiɗɗo makko on. Allah jammi Senna Abu Bakrin, sahibu Rasulullah, wondiɗɗo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam on. Jooni non Shi'aajo ara jooɗo ɗo inna en, ɓee ɗo wonaa yimɓe gomɗinɓe ni. Ɓee ɗo ko yimɓe naatoyayɓe yiite. Billahi alaykum, si Senna Abu Bakrin naatoyi yiite, si Senna Umar naatoyi yiite, ko hombo e men naatta aljanna? Konto marɗen ka rewen, naaten aljanna, hara ɓen ɗon kamɓe ɓe ka yiite? Ko ɓe jonni en diina kan. Allah daali, "Idh yaqulu li sahibihi," tuma nde o wi'anayno wondiɗɗo makko, "La tahzan," wota suno, wota maapo, "inna Allaha ma'ana," Allah no wondi e men. Karamokooɓe ɓen ɓe yaltini ɗo huunde wonde très important. Annabi Muusa alayhi salam, ñande Fir'awna yaltinno, ñande Allah yamirnoo ɓe ɓe yaltu leydi Misra, ɓay Fir'awna faalama warugol ɓe, kamɓe Bani Israiliyankooɓe ɓen ɓe yalti, ɓe ari haa ka Niil, ka caangol. Fir'awna iwtiri ɓaawo, jokki ɓe, fii nanngoygol ɓe. Bani Israiliyankooɓe ɓen, ɓay ɓe yeƴƴitike, Juif ɓe ɓen, ɓay ɓe yii Fir'awna e konu mun ngun ɓaawo maɓɓe, ko ɗum ɓe wi'unoo, ɓe inni, "Inna la mudrakun," e en hewtitaama, en nanngaama. Ɗo moƴƴaali. Ko ɗum Annabi Muusa maakunoo. Jooni ndaaree réponse Nelaaɗo on e réponse Annabi Muusa on. Nde tawnoo ɓee ɗoo, yani, Bani Israiliyankooɓe, Allah no anndunoo ɓe yiltitoto kamɓe, Allah no anndunoo ɓe bonnoyay, ɓe addoyay kadi problème ji yeeso. On anndi annabaaɓe ɓen ɓe wowlataa sinaa ko Allah wahayini kon e maɓɓe. Hay si ɓe faalaama wowlude goɗɗum, ko Allah wahinata e maɓɓe. Annabi Muusa kañum ko wi'annoo yimɓe makko ɓen, ɓay ɓe inni, "E en hewtaama, ɓe nanngay en jooni." Annabi Muusa no waawnoo innude, "Laa, inna Allaha ma'ana." Kono naa ɗum Annabi Muusa maaki. Annabi Muusa maaki, "Kalla, inna ma'iya rabbi sayahdin." Min dey no wondi e an jooma an, o fewnay lan. Ɓe waɗi personnel. On faami, ɓe waɗi personnel. Ɓe inni min miɗo wondi e jooma an, o fewnay lan. Amma Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, nde tawno Allah andiniɓe Seydina Abu Bakrin, ko wondiɗɗo maɓɓe haa ka aljanna, ko ɗum ɓe maaki, "Inna Allaha ma'ana", Allah no wondi e me'en. Ɓe maakaali, "Inna ma'iya rabbi." Ɓe innaali Allah no wondi e am min, Nelaaɗo. Ɓe maaki, "Inna Allaha ma'ana." Karamokooɓe maaki ko ɗo woni différence anndugol ngol taho. Déjà, Seydina Abu Bakrin, ɓe yiltitanooki aduna, ɓe yiltataako kadi. Ulamaaɓe ɓe maaki, ko Allah daaliri ɗo, "Iz yaqulu li sahibihi", tuma nde o wi'anno wondiɗɗo makko on, ɓe wi'i, "Huwa sahibuhu fil Islam, wa sahibuhu fil iman, wa sahibuhu fid din, fi nusrati din, wa sahibuhu fi qabrihi, wa sahibuhu fil janna." Ɓe maaki Seydina Abu Bakrin, ko kamɓe woni wonduɓe e Nelaaɗo ɓen taw ka diina. Ko wondiɗɗo Nelaaɗo ka diina, ko wondiɗɗo Nelaaɗo ka iman, ko wondiɗɗo Nelaaɗo ka hijra, ka voyage ɗon, ko wondiɓɓe Nelaaɗo ka wallugol diina kan, ko ɓe wondiɓɓe Nelaaɗo hay ka ɓe maayi ɗon. Ndaare ko Allah watta kon. Duuɓi ɗi Nelaaɗo feƴƴiniri ɗin, ko ɗin Seydina Abu Bakrin feƴƴiniri. Duuɓi 63, 63 ans juste. Ñande ɓe feƴƴini e tenerde nden, ko nden ñande Seydina Abu Bakrin feƴƴini. La ilaha illallah. Ɓe wattina nokku ngootu, kamɓe ɗiɗo. Ɓe wattina nokku ngootu. Ko ɗum ɗo woni saahibi on, yaani wondugol e Nelaaɗo haa yaada e maɓɓe haa ka laahara. Hay duuɓi ɗin ɓe acciraali. Naam. Ɗo ko wonde ɗe yewtude ko ɓural maɓɓe ngal fii ka voyage. Jooni non ɓay ɓe hewtoyi Madinatul Munawwara. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki hadis selluɗo. Ɓe maaki si tawino hara imaanu mofte ɗen fop waɗaama e balance, imaanu Seydina Abu Bakrin on waɗaama e balance, ɓe maaki la rajaha imaanu Abu Bakrin. Imaanu Seydina Abu Bakrin on peesayno, yaani himo ɓuri mofte ɗen fop imaanu. Hadis selluɗo. Ko ɓe onon goɗɗo innata en kañum no naati yiite, ma ɗum ko ni e ni. On voyage maɓɓe mo ɓe yahayno ɗon, Seydina Abu Bakrin fillike, wondema ɓay ɓe weelaama, ɓe soññike, ɓe yawno ɗon, ɓe tawi sonnaajo goo, himo ne'a, tawi himo jogii dammi. Bimbi weeti, o naɓi dammi makko ɗin fof ñaamoygol, sina baalin gootin. Tawi ngin ɗon hingi lo'i han, hingi waawaali hay yaade ñaamoygol. Ko ɓeynu ngi. Nelaaɗo seeni, ɓe mowli yeyre ɗum o, mi anndaa si ɗon fof ɗon kono yeyre baalin ngin, kam, yani enɗi ɗin, enɗi baalin ngin. Ɓay ɓe mowli ɗum ɗon, Allah subhanahu wa ta'ala waɗi barki e yeyre baalin ngin, ɓira ari e maggi moƴƴa, ɓe ɓiri. Jooni hewti ka yarugol. Nelaaɗo ƴetti jonni Seydina Abu Bakrin yo ɓe nafor. Seydina Abu Bakri maaki, "La, ishrab ya Rasulallah, yare onon yo Nelaaɗo." Nelaaɗo yari seeɗa, ɓe jonniti Seydina Abu Bakrin. Seydina Abu Bakri maaki, "Bal ishrab ya Rasulallah, yar yo Nelaaɗo." Nelaaɗo ɓeydi, ɓe jonni Seydina Abu Bakrin. Seydina Abu Bakri maaki, "Bal ishrab ya Rasulallah." Seydina Abu Bakri maaki, ko ɗon ɓe wi yo Nelaaɗo yaru, Nelaaɗo yari haa honɗum? Ɓe maaki haa kamɓe reedu maɓɓe ndun heewi kamɓe Seydina Abu Bakrin, tawi ɓe yaraali, kono ko Nelaaɗo woni yarde kon, hiɓe suti ko Nelaaɗo woni yarde kon, tawi ko Nelaaɗo haari kon ɗum ɗon harniiɓe kamɓe Seydina Abu Bakrin. Ko ɗum ɗo woni giggol, ko ɗum ɗo woni yiɗugol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓee ɗo no tawa e ɓural maɓɓe ko Allah subhanahu wa ta'ala janti piiji heewuɗi ka Qur'aana, tawa ko fii Seydina Abu Bakrin. Ko fii on si ɓe inna As-Siddiq. As-Siddiq hazihi al-umma, kono si ɓe noddira goonguɗo, parce que woni Siddiq ko goonginɗo. Fillaama ñande Allah nodduno Nelaaɗo, o ƴawni ɓe ka kambu, fii farlugol ɓe nde ɗo julde, aɗon say ɓe Makka, ɓay ɓe arti kamɓe Nelaaɗo, ɓe explikani yimɓe ɓe Makka, ɓe ni hankin jemma Allah ƴettanno, o naɓi la Masjidil Aqsa, mi iwri ɗon, mi yahi ka asama dow ga, Allah farloyi lan julde nden, mi yiidi kadi e annabaaɓe ɓen fuu, mi julnii ɓe kadi. Heferaaɓe ɓen inna Muhammadu feeti non, hari ɗum fof o wowlaali. E yo o immike ɗo, jemma gooto, o yahi haa Masjidil Aqsa, o iwi ɗon, o yahi han dow ga, o yiidoyi kan, o yahi dow ga, o farlaama goɗɗum, o arti. Ɓen ni may yeyden Abu Bakrin, ɓay ko Abu Bakri woni défenseur makko Makka ɗo. Ɓay ɓe yiide Seydina Abu Bakrin, ɓay ɓe wolani ɗum Seydina Abu Bakrin, ɓen ni awa, ɓay ay ni an ɗa hooli Muhammad, Muhammadu ko ɗum ɗo wi waɗi hankin jemma. Seydina Abu Bakrin kon ɗum maaki, ɓe maaki, "Wallahi fa in qalahu faqad sadaqa." Si tawi woni o wowli, hara on fenaali e hoore makko. Si tawi ko goonga o wowli, haray, si tawi Nelaaɗo maaki ɗum, haray ɓe goongi. Ɓe maaki, "Min miɗo hooli mo. Jibril no tippaade ara e makko. Jonna mo wahayu. Hatta mi hoolo wonde mo yahi dow ga." Ko yo nden ñande ɓe jammi ɓe Abu Bakri As-Siddiq. Yani goonguɓe ɓen, kamɓe si ɓe yi goonga kan, kala ko Nelaaɗo yewti ɓe sikkitataako.